assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala e moon salminama inde manama e ƴettode ɗum ko caggal nde guettuɗen Allah joom mbaɗe bawɗe lamɗo lamɓe e lamaɓe munjema heɓani saaha goto en juuɗe ñaɗaɗo mum ɓurnaɗo windere e Badio Aminata Bamum Farmata Bintou Ya Rasulahi Tokoram en garti e nder émission men rendo men émission darninɗo debbo gorko suka e mawɗo ɗum noon e kala e saaha en ƴeewon ko renndo ngo wurta min gaɗa ɗum ɗo e nder renndo ngo ngam noon mbawa hen yewtide no hannirta ni hannde noon machallah en bismima ɗo sukaɓe dariɓe machallah ɓe ngannduɗa kadi darni ɗumen ko ngannduɗa ko woni ɓamtare nokku mumen kono kadi darni ɗumen ko ɓamtare lindi kala saabi hannde bismi ɗo biyeteɗo Sérif Dieye. Sérif mi salminima. mi salmirima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ɗum noon Sérif Dieye mi salminima mi juurimama no fewi ko gorko mo siwre eyyi kono tag en woni junggam nano o mo ngannduɗa woni Haruna on ko ɗon mbayam Haruna Seydi Ndiaye mi salminima. mi salminima no fewi mi salmini kadi bandiraɓe hettoroɓe e yewɓoɓe Pindi TV ɗum mbawi wonde kala e dunde Baba Adama he en mbiɓe yo kisal Allah wone mabɓe. noon tigui machallah Haruna wondude Sérif Dieye ne wonani men e kabirɗe omo ganduɗa woni Ndeye Fatou nan ɗon walla mi mati machallah tewno komi jurne fata ɗum tawi matima chéri konko tigui woni kabirɗe wondude omo ganduɗa woni Moussa e omo ganduɗa woni Thiat Bo Walo Samba Diop ɗo woni on woniri fof o salminama woni tan koye haajuji ɗum noon wiide bandiraɓe en gatte nder émission men hannde holko ƴeƴini men ɗo yewtidde kadi e renndo ngo nde tawno en teskima caɗele kewɗe e nder renndo ngo woni holɗum wari ɗi keewi la budde kadi min jewtide hen min jooɗo hen min kalde hen no fewi ɗum saabi kadi bismimi ɗo ɓeɗo sukaɓe wiide tan Chérif somi namdinoma hannde holgonɗo Chérif fof ko mbiyatami. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bandiraɓe Chérif Dieye ko neɗɗel tan e nder yimɓe ɓe tagaɓe ɓe o wiyete ko Chérif Mouhamed El Habib Dieye jeeyami ko wuuro ene wiye Siwri Thiamɓe en jiiɗa ni haalde ko gonɗen walla ko mbatten kono noon bon la budde kalen bon Chérif ko prof d'anglais de grammaire anglaise et d'anglais des affaires, prof de technique d'expression et de communication. Chérif ko maître de cérémonie, Chérif ko conférencier en quelque sorte ko ɗum woni Chérif kadi Chérif ko koddo yummum. tegi mi wattanam hen Chérif ko dendum Hammo Diop ele gandi Hammo Diop ko jimowo pekan mawɗo gandaɗo kadi e nder leydi Sénégal mi tono ɗo tan mi ƴeewo mo ganduɗa woni Haruna ɗon mbayam holgonɗo Haruna. mi salminte lawol ɗimmol Haruna noon ko Haruna Ndiaye ene noddire kadi Obama ɗum nden indini siiwi no fewi kono to banggue fonction Haruna ko responsable communication Institut supérieur africain de formation spécialisée kono kadi Haruna ko jaadiyanke walla animateur culturel toon to Safina FM ene jogui toon yewtere kala dimanche mo ganduɗa hoorema 10h ha 12h. en paami tigui ko wiya ko tan ko ba juuri ɗiɗi connira laaɓa te enen ndendi golle ɗe enen jiidi yumma e babne tewno foof ummini men ko pulago so tawi o ummima to Safina o ummi kadi to galle mum ko arti kadi ɗo galle mum ko ɗum noon wiyama bisimilla on gandi kadi ɗo Chérif ko professeur kono kadi ko maître cérémonie bawɗo kadi ko watta ko hande holko saabi e mbaɗmi invité nde tawno onon keewi yewtidde e sukaɓe anne Allah heewi huccidde e sukaɓe e kala e saaha Allah yewtide e mabɓe conférence ko heewi hande noon teskama tigui wonde wargol ne keewi bang yo bang Chérif so tawi e gollorde ɗe joni a neɗɗo jogota ko ni conscience tranquille dawde ha n'importe quelle heure jippo sa wonde neɗɗo aɗa jogay mum kulkuli wargol kewɗi ɗi eno aytini Chérif holko cikkuɗa ko woni sababu mum e holno jiirɗa ɗum. Fat Ndiaye namdal ngal laaɓi kadi namdal so tawi laaɓi ne heewi jaborede ene kadi no sikkira ene laaɓi e dabɓa nafa o wari o hebbini ɗum ko jikkuji ɗi ko ɓerɗe ɗe e koye mumen maayi wadde ɓernde ko kañum sellata e neɗɗo so tawi ɓernde nde ñawi jomum ñakkitto wadde mboɗo wawi wiide e sikkam tan dabbo ko yimɓe ɓe ko éducation o rati ko éducation o woofi woni holɗum kala ɗo jiiɗa e aduna
éducation de base ene moƴƴi hen très important gila e inculcation wonɗo cukalel forcete hunde hayso welaka ɗum ha ɗo éducation ɗo neɗɗo yahata école ene wiye a b ɗo après formation ɗo jomum wontata professionnel ɗo c'est très important mboɗo heewi wiide e nder conférence uji yimɓe jala mbimi si n'importe qui épouse n'importe qui ce qu'ils auront comme descendant wonata ko un n'importe quoi noon jiirumi wadde tagi ɗum ko yimɓe ɓe so tawi cukalel jibinama e nokku ngel gandanɗa hoore ma ngel o yiyata ko yumiraɗo jogui kuddu cinware ne wiya babiraɗo hande mi heela babiraɗo ne jogui unugel ene wiye sa heeli mi taƴa so mawni o wonata ko kelowo taƴowo an doni jiɗɗa wiide koye éducation ko ɗon woniri haruna mbete ala yaaji e ko Chérif wi ko wonde éducation de base o addi ɗum foof eyi aɗa andi min mi yahata au delà de éducation par ce que haade éducation wonko woodi ko adi éducation sabu so tawi hande o no mbiɗa ni wargoji ɗi ene teskina e nder rendo meɗen banggueji ɗi foof noon kadi ne yaaji aduna he kono noon so tawi a ƴeewi a ƴewtodima a andat ene woni e fannuji kewɗi tengti noon banggue diine banggue diine o e hoore muɗum diine o e hoore muɗum woni ko usti e yimɓe ɓe ay neɗɗo alay sago e wuɗu suru ma waɗa ndiyam a faami nde ƴuufa daña mbaadi wa'ama ɗum tan ñobboro ɗum ko holɗum to banggue kadi également éducation no Chérif wiiri ni mboɗo yaadi hen ɗum waɗi wiide mi adema addude éducation o mi adda diine o mais kadi banggue culture neɗɗo mo anda hoore mum neɗɗo mo anda iwdi mum neɗɗo mo anda cosaan mum ko lekki ki wurani ɗaɗi mum aɗa andi lekki so wurani ɗaɗi muɗum wona maayi pat ɗo banggue cosaan to banggue aada coñce neɗɗo alay sago anda hoore muɗum anda iwdi muɗum ɗum c'est très important c'est très important ko ɗon tigui gari tumi Chérif wiidema pour min ko enen sukaɓeɓe mbaɗirate éducation men sa nani mbimi noon jinnaɓe mbaɗi ko mbawi sabu eɓe min cuusi wiide ɓe wonɓe ganduɗa kam no belsidi kono wonɓe ganduɗa mbaɗi ha Allah hande ittiɓe ɗo walla mbaɗi ha junde no jooɗi kono mbere wona ko enen sukaɓe tan jeeyi ha tolni goto moment tan min ƴetti min jiggoyi ko wona ko men ɗo ko ɗum addani men caɗele eyyi Fat Ndiaye ay aɗa andi ko jimmi pamodiren ɗo kam en jadani ɗum yetto e par ce que enen en darani taw parce que enen nous sommes les principaux concernés oɗo instant mo gonɗen nous on est mis devant le fait accompli ce qui veut dire que s'il y a quelque chose à rater c'est notre éducation eyyi ko ɗum noon won rafi o ma il faut yimɓe jaafo quoi e so tawi wonko woofa wadde wona enen gofno ɗum wona enen perguirno ɗum enen ko fergutere nde ganduɗa hoore ma nde ko résultat mum woni e men oɗo saaha mo gonɗen ɗo noon e duuɓi 5 jeegom jeeɗiɗen nde gonaten des parents nde yimɓe fotɓe neede ɓe so tawi en nehani needi ndi feewi ko nden responsabilité o arata men par ce que yoɓe jaafa tubakoɓe ne keewi wiide le père le vrai père hein c'est l'homme qui exerce une puissance paternelle sur son mais attends parfois enen jiiya jinnaɓe no daro darde mumen tinde kono enen sukaɓe le fait que min naati école tan walla jogoɗa fréquentation ngaji ɗi ganduɗa fewani to mbiyeɗa ya haɗɗo haɗa surtout noon mo biyeteɗo mala waɗi kam majeur eyyi ɗum hande kala baɗɗo hen majeur foof Chérif wiyata ko kañum yahanta hoore mum kañum ƴeewete ɓe jiiɗi ko ɓen jaadata hay so wi jinnaɓe ma jaaɗani hen an watta fréquentation ngaji ma hoore ɗi ganduɗa an ko ɗum jiɗanɗa hoore ma ko ɗum woni ko mbatta an ni Chérif mboɗo wawi lernandema ɗo henne de ɗon woni ɗo Harouna wi ɗo mi salaki ɗon kanko o yeehi ko au delà de l' éducation ay neɗɗo ene waɗi ko jeeyani hoore mum enen jeenɗen no hoore koye men ko ha mayen gonaten tan ko less jinnaɓe men ko ɗum woni probléme culture mo wiyata o enen hankkadi ken woppuɓe ko jeyɗen ko eɗen gabbe ko goɗɗo jeeyi ko woni holɗum aɗa yarani e fuutankoɓe wiide mi woni majeur la preuve ane kala men des ko mbinomi koko sukaɓeɓe ko enen gacci ala won hen ko goppuɗen tan wona foof la responsabilité elle est partagée won hen ko neeɓe en ɓe mbaɗi won hen ko mbaɗanɗen koye men ko mbaɗanɗen koye men kone so tawi ruttama ɗum ɗon kam koye men woni sa jibinama e nder wuuro ngo ganduɗa hoore ma ko diine woni ɗon hay sa yeehi France a wawa woppude diine ma ko mbiyaɗa boye diine ɓen so wona no guilem wadde monopolisme mami haalane aventure ambiguïde Chamidou Kane Samba Diallo nde ummi village de Dialluɓe nde
nde o yehi nde o wimo fakko tubakoɓe nde a yi résultat mo daño neɗɗo ko jeyɗa ko a jaggat hen ha tiiɗa ko goɗɗo jeeyi ko nunɗa hen tan kaɗa hen tan e juste milieu kono sa wi aɗa abbo aɗa heeɓa ko mabo kake janane ko ɗum waɗatma pertude valeur ma gabboɗa yimɓe heddiɓe ko mbaɗata wayno tawti kam seeɗa sahani wiye ko jinnaɓe kamɓene woni ɓe tinnaki saabu so tawi aɗa yiya suko wonno waɗi tan ande mbiya netti wawandemo mbeɗa jinnaɗo no foti jooɗade ha wawa ene jooɗo no wiya netti wawande o mbeɗa ɗum ko fodde jinnaɗo e fannu ko ɗum fodde jinnaɗo o kono e fannu goɗɗo kadi ɗum wona fodde jinnaɗo o sinnude koto fuura men tu sinnude koto fuura men tu toon ala jinnaɗo baɗo démissionné wiya mi woppi mi netti wawde kono noon attend hay tonne kadi ko par endroit par ce que hay hande o ɗum nan ɗeɓe wonde toon kono kadi hande o ɓuuri teskede ko wujjude men aadaji jenen ɗiɗi no Chérif wi ni mi ɓeyde hen goɗɗum kala ko jeyɗa nangto hen ha tiiɗa kala ko ndendeɗa nunɗa hen bandam kala ka jeeya woppu ay kala ka jeeya tan woppu sa yi en mbayini tan waɗi compliqué needi ndi waɗi compliqué ko en jeeya ko ɗum nattinɗen guila constitution meɗen loi ji meɗen koken jeeya nattinɗen hen a faami so tawi hande o an a fii ɓiye police paɗa te nden ɗum alano Chérif wirtoto ɓiyam fiya ɗum a faami so tawi waɗi erreur fiya ɗum jeeya koye needi kadi needi feccere kono so tawi ko an tan nehata ɓiye kadi an e hoore ma wonɗo tolnotoɗa a netti wade needi ɓiye haqqille goto yonata ma juuɗe ɗiɗi coɗodira nde laaɓa nde puɗɗoɗa nde haali ɗum wadde effectivement ɗum ɗon waɗe concrétisé hay e needi yimɓeɓe no woodi tigi nden a yiyanno kawiraɗo woni e galle so tawi baɗum wadde e ko ala e lawol fawa ɗum e lawol jiya bamma cawdiɗo so tawi yi wonani e lawol fawtuma e lawol goggoma kadi paray haytaniraɓe foof kono joni kala memɗa ɓiyum foof ummo wiya hol sababu ha saabu naggam ɗum noon attude ma Chérif wargoƴƴi so teskama so limtama enen mbawi wiide 70% ɗi ɓuuri yarude koye walla mi wiye 20% ɗi ɓuuri yarude koye ala yaltide e neɗɗo woto tolni ɗon soit jamfimama walla wonko musma e mum nodɗa ɗum yalta juwa ɗum walla mbara ɗum bargol kantoriɗo saabu teskama to Thiés yiyama kadi to Thiaroye ko ɓoyani kono ɗum kam ko tuuma tan laɓinaka taw komo yindituno walla o yiɗɗan 64 kuto woni ko yuwa mbete Chérif yaltidde e debbo ne welno oɗon gondi metti tan ene jari wargol après l'amour c'est pas la guerre son metti a andata metti kono ɗonne kadi ça dépend kadi ha joni eyyi no mettiri ni ça dépend no mettiri ni ko ɗum woni probléme o quoi mettire wawa mettude ha ɓuuri ala wara neɗɗo non ça dépend no mettiri ni kadi ko affaire o waɗi ko degré ji tan arndi ko wanma wiyede ko ɗum degré ji fam enen ko adi foof ha joni koye perte de valeur te enen to men to fuura to c'est à dire en gona des ethnocentristes quoi kono to men to ala no yaltodirde ni yaltide ni a yiɗat neɗɗo tan mboɗo yinma joni eyyi koye fannuji tan koye fannuji hay ɗum ne ko degré ji ɗo kadi koye fannuji cuuɗo tan e jaltinno kono aɗa andi nden foɗade Chérif mi hepti haalam ma nden wiyeteno ko dingiral to yimɓeɓe ne pijjanno toon tan pijanno ko dingiral wodno yimɓe pijanno tan ko toon so gummima dingiral kooti kadi ne wanno yaltidde ndi mbiɗa nde ne wanno kono noon yettaki ɗo enen ɗo yetti e génération ji meɗen no wirnani min enen dingiral men ko nder enen dingiral men ko nder ala onon nden noon dingiral ko boowal dingiral nder noon e dingiral boowal ceerno Moy wona goru c'est une fait c'est à dire arande men ay Chérif o wi ko ɗum ɓooyi heddoro tan ko enen génération garɗo joni o enen peññini enen mbaɗa kamin beela amin goni hôtel aji ɗi eɗen goni resto ɗi eɗen goni plage uji ɗi ban public aji ɗi netti suudade kono ene wawi wade foof ya yidde debbo baɗɗanama ko mbawɗa waddandemo foof e probléme ne wawi wadde foof est ce que ene wawi wadde mo poussé ha mbiya ala wara ɗon ala ɗo fawi ni neɗɗo ala droit ni warde neɗɗo waɗi koko taƴana ko dagnana yo war
hay warde ndene kadi waɗi ko logique mande mbarata ay rasaji ɗi rasaji arna rasaji ɗi rastafarisme kamɓe sadi nade diine maɓɓe ɓe mbiyata ma ko you shall not kill tu ne tueras point ana warata firti ko wargo koko haɗa woni wargo koko haɗa ko ka tagani tu n'as pas le droit de le tuer a tagani a ala droit mais garta e question mo onon battu ɗum onon jeunesse onon jeune onon jeune uji battu ɗum onon mbara sababude tan neɗɗo a yiɗino wonko wonno hakkude mo natti wodde tan ñeñere nanguimama tan faatu ɗum ko faiblesse par ce que mbiyata ko mi perti ɗum hara goɗɗo dañ ɗum ko haasidagal so tawi ɗo natti welde e ban woppu ko Allah tagi liɗɗi ko gasata rewɓe ne mbayno leydi waɗɓe fayida mbay kon leydi oɗo so hakkude mon natti welde le courant ne passe plus e ban woppu mo jiiloyɗa Fatou Ndiaye walla jiiloyɗa goɗɗo tigi feldi juɗɗi gasata e maayo non ɗum woni mi naftortaka mo goɗɗo naftortaka mo saha kadi en jii waroɓe sababude wonko jinno teftude e ma woni wujjoɓe saabu sen jii ka Mouhamed Sis min joni kawlahnaɓe ɗon tigui duwottomi mouhaddamam on woni Baye Diop nana woni to Bour mi salmini galle o foof Mouhamed Sis ko ariyan garɗo are nder leydi yiɗi kadi ko ganduɗa ko woni diine e l'islam o ha jaranimo rewde jinnaɗo makko jokkodirnode e Cheikh Imam Assane Cissé ha ari to Kaolack jooɗi toon o tawa e galle makko ɓe guitte maɓe kalis kewɗo o ɓe mbari mo mbere kadi jeune ne foti jooɗade ha tolno to ganduɗa alata ko woni e hoore makko wona liggey mum so wona warde neɗɗo gam hebde hunde walla no wujje en tant que jeune sa heppi arsugo ma jaaha ko ɓuuri casol ma addi ɗin wargoji ko heppude arsugo muɗum ay neɗɗo moni foof wonko Allah waɗi muɗum baba mal ne yima ne wi arsugaji men Allah feccinoɗi guila en garani wadde ene leeri moni foof ene andi ne jogui destin donc aɗa andi an e gurdam ma wuur ma maay kadi ɗo gurɗa ɗo aɗa andi ko Jean-Michel Cancan wi ko Dieu ne laisse pas mourir les agents du ciel Allah kala mo adde aduna ene waɗi no wurnirta ɗum donc annene a ɗoora e ɗum ɗon mbasa wiide aɗa heppa arsugo ma mbiya aɗa yaaha ko haadi ndiwata casol ma par ce que ɓeɗon joni moɓe mbari o on ko Amérique ummi ari woni naati diine l'islam a faami kadi e témoignage uji ɗi nammi e ceerno ne haala on ko neɗɗo nunɗuɗo ko diiniyanke ko l'islam yanke ewo an pour yidde tan jewdi ɓuramo yidde kanko jewdi ndi o liggani hoore makko ndi holɗo fawi mais ɗum noon ko mbimi ko ene jeeya hen to banggue heppude arsugo muɗum kono banggue goɗɗo kadi ne jeeya hen ay leydi so yimɓe guuri hen leydi ndi yo yimɓe ponde hen aɗanni wiye so tawi yimɓe pondama ɓurɗo o mettina kono kadi so tawi yimɓe pondama a faami a fondi a ɓurni kadi ɓuraɗo sa ɓurni ɗum kadi ɓurnoɗo o e mettinto wadde noon a fondat tan enen gona Allah en mbawa wadde feccere Allah tan wawi feccude yimɓe mettina taw ala ko mbawɗa hen hay mayde so tawi neɗɗo mayi aɗa mbiyata ko mi jabri ɗum Allah kono au fond tu es choqué a faami waddane ɗone ko noon wayi leydi so yimɓe gondi hen tan yo ponde so wona ɗum tan ɓe mettinto te ɓe so mettini ene jarani ɗumen hunde foof ha mbaɗa agression ji goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi ɗum ene jeeya ko ganduɗa hoore ma ɗin agression ji ɗum ɗon ne jeeya hen ɗum noon no mbirɗa ni leydi so yimɓe gondi hen yo pondu kono kam fondude foof ha fota kam ɗum weeɓani Allah hoore jaɓat fondu sa e juuɗe ɗe ɗi potani wiide tan Chérif min parfois mbiyanmi ko sukaɓe ko mbiyata ko mi gollota ko ɗum hande Chérif wiide mi janggi hami tolnima goto niveau mi waɗeta maçon yawde golle ɗe ene waɗa poussé neɗɗo wadde wone won bete yawde nde ne haani eyyi yawde golle de yawde golle ko yawde hoore mum ni y a pas de sous métier ay sa futtini guite ma tan a ƴeewi leydi ndi hande o yimɓe alɗuɓe ɓe ligginoɓe yimɓe ɓe entrepreneur uji ɗi wona jangde mabɓe rokkiɓe ɗum ɓe liggi a warñat sigi c'est pas parce que a jangi ha jogui won diplôme aji tan mbiya min gonatami koye bureau kilim ne wutta yam wawa wonde wona gonga joni noon so tawi neɗɗo yawi golle jawɗa ko arsugo mo Allah rokkuma o ay so neɗɗo wujji hunde teraka fiya hepta o heppiron kono ko arsugo makko wonno kadi
neɗɗo mo gandanɗa hoore ma o gila jibina ene woni cukalel kañum ala tan hay hunde nde ganduɗa hoore waɗa ɗum tan ala lettre so mawni wonata ko tricheur ko tricherie o addanta neɗɗo wiide yomi yaha mi waɗa ɗum ɗo en o yahat to debbo to par exemple ɗum ɗan ɗo duttoromi o aro mo yiɗma omo yiɗi waddemo convaincre o ala kene joƴƴinma o wima min joguimi ko R+4 wonma gon joguimi ko wayi o wona e funtudemo omo homtuma joni noon quand tu auras découvert la réalité o yiɗa hankkadi camouflude ɗum o yaha o waroya yimɓe te ɓeɗon ko ɓaggunoɓe hen becci mumen il aurait dû faire pareil ɗum ɗon ne ko ñakkede fulla ko hoore lawƴete ɗo Harouna wiyata yimɓe yo ponde ɗo wona tan yimɓe ne mbaɗa déclaré démocratie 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 enen nani ɗum guila ko ɓooyi il faut ko yimɓe ɓe nanne e cuuɗi niɓɓi ɗo lampa wonno fof ñife pawla kurum ɓe mbiya ɓe pertu guite mabɓe ko ɗum ɗo woni gonga ceerno tigi de fat matinal holle mi tigi wonde temps on nana doga dartaki joni gasa dernière question o tan arte Harouna sukaɓe no kutoro ko wiyete drogue ɗum woni ko ganduɗa wiyete parfois pusataɓe ɗum saabu neɗɗo warata neɗɗo baɗɗo naturel tan fina subaka haccito mburu mum ha haara woɓa kafe mum daro tan huccite nattude ɓuɗɗo ɗum paaka tan yaha lawol mum wona naturel wona ko ganduɗa ko ene weeɓi ɓe mbi ko kaɓe kutorto ko wonande conseil de tottata sukaɓe e ɗum ɗon ay banggue drogue won hen ko wiyete jomumen kutori ko drogue wona gonga ay assassinat e meurtre wona gotum assassinat ko waɗa préparé comme wargo waɗago préparé meurtre noon ko jomum joñon tan mbara ɗum ɗo ene taw a tayani wargo peral exactement ko ɗum woni meurtre mais ko ɓuuri en hewde enen ɗo joni 6 o woni baraɗo to en no kawla ko on ko assassinat waɗa debbo oya baraɗo récemment Pikine je pense ko assassinat waɗa e woɗɓe waɓe noon meurtre ji ɗum ɗoji baɗi noon ɗi fof ko assassinat ji wona jomumen no dorigui wona haydara ko jomumen ko mbaɗa ɗum préparé ko coup monté a faami ngari mbe heddi noon to banggue drogue kadi ne woodi kam yimɓe ne mbaɗa utiliser drogue la preuve en est que ƴeew ɗiɗo temps uji fof Sénégal no foti tonnuji jaggate ɗo hen a faami hande o pour on banggue laamu ngu tan darnata hen koyɗe muɗum kadi laamu so tawi welaka drogue natta e leydi ɗum hoto tampin hoore ma ala fof ɗo wawi rewde drogue rewata koye frontiére kadi frontiére uji ɗi fof so tawi mbaɗi poste uji walla ɗo wiyete nenno port a faami te ko jaggere ko fof ɓurade jaggere ko port pourquoi ɗon laaɓani eyyi ko ɓawli ko ala jeeyaka e kosam ɗam ɗum noon laamu ngu yo guittu ko ɓawli ko ɓe guittuɗume kosam ɗam tan wattal ɗon haala ka woni ɗum noon tigui Harouna Ndiaye domo baye woni ɗo Chérif Dieye kamɓe foof kaɓe worɓeɓe siwre ɗum noon ko siwre nawi hande waɗi kam no kono mardanaji waccirani men ɗum lawol gotel walla mino kam ɗumen yaha kono sa inni siwre a innata sar sukki kadi nan ɗon yewtere men gasi ha laaɓi mamin garto yo inchallah gam wawde jokkude ɗum noon Chérif ƴeewe mo keptinanno e kala saaha mo wadde émission oɗo émission o renno saaha kadi ma harno tawte men fof noon ko gam yewtidde e renndo ngo nde tawno haqqillaji mabɓe renndo ngo noon jiɗɗum no fewi no naftoro ɗum no tawno ko kamɓe goni sukaɓe kono ko kamɓe kadi natate sukaɓe kamɓe yewtitte kadi e sukaɓe so tawi ɓe gaddama ɗo kadi ɓe mbawi yewtidde kadi e renndo ngo wiide moon tan émission men renndo men gasi ha laaɓi min totta moon rendez vous so wiide Allah joom mbaɗe bawde ko ɓoyata ɗo e Pindi TV kala ko gonke haala ka en ñaguima yafuya no fewi ɗum noon on jarama onon kala yeɓannoɓe Pindi TV